bandiraɓe fulɓe filɓe fellitɓe ɓamtare pulago yiilotoɓe yallitiɓe kala pullo yettotoɓe miijo dental e laabi mum holliroɓe laabodiral ɓerɗe e haaldude gonga ko juɓɓudi wondiɓe ɓe ndendani ndeƴani wona ɓamtotoɓe ɓe beldani kaldita wonata wallodiroɓe dental weeɓani ɗo rennoɓe ndendani goni ha haaldoɓe kala dental wonko renni jogui aadi miijo hollodiroɓe dental sukaɓe eerima fulɓe fof e keewal nde nototoɓe bawɗi ɓamtari konki hakkude ɓeewotoɓe e lewotoɓe kono noon cukalel fulɓe jikki ko ɓen hatankeɓe dariɓe e yonta hande yontaɓe lomti e golle keɓiti galleji poftini babiraɓe caloɗen luural ina adda ceeral gonen haaldoɓe miijoji wostodiroɓe e kala golle wallodiroɓe leñol ndendinen sembe dokken pular gonen ɓamtotoɓe pular ko ɗemgal men so en ɗaranaki ɗum ko en momtotoɓe janggen ɗemde ina waɗi nafooje so dañama ɗenɗiyankoɓe wittoɓe gande mbatta bindi e ɗemgal men hutortoɓe leñol daɗirani leñol tebbere ko jadde tampere e haɓade majjere waɗi hoore ardiɓe wadde paamen mo ala ko andi ala ko endi hewata ɓe nandi saga dañañentinoɓe lulidari ina fiya becce ko haala fof wiya ko yecce waɗano ɓamtiri mo anda yo gonɗina andinoɓe ganno wata anno andinteɓe janguinowo newo muñana janguinteɓe ko nafinde gandal rokki ganno rewtotoɓe ɓamtare weɓani ɗo wona gandal yiiɗotoɓe ko ngal serdi leƴƴi waɗi daɓɓe e daɗaɓe ko binal serdi yimɓe woni filɓe e funtaɓe ɓamtare men joobi ko tato e leñol wallodiroɓe lamɗo ganɗo e galowɓe ko yagoraɓe rewi hen ko sukaɓe tiɓɓe softuɓe dongal hattanɓe perellaɓe ɓamtare e lawol mum lewnen ɓe aduna deƴani kala wawnoɓe ko ronkitoɓe hakkude yahoɓe e lomtotoɓe miijore ne hen leñol ngol darantoɓe won adinoɓe golli ha hande won hutortoɓe deke mo hirani maayi ɓe ɓurata wurde fulɓe nanodiren e haala kawren e peeje pular ko en janggoɓe enen fof ko en gotum e mbadi ha nandi e funeɓe jiijam